بسم الله الرحمن الرحيم كرنبي ويجب إن وقدي عليه إكلفات أن يحافظ نورينات على حدود الله كيرال ويقف وداج عند أمره سانج يمر رجومك ونهيه إكرمك ويتوب أتوب والأردت إلى الله فيدعال سبحانه مسنا نبودن دم قبل إذي أن يسخط عليه نتكنت كرنبي دو won e winnande men yowtunde enan kalan nako yota bangi kellifar holko wadde mudum ko idi fof dum wadde cerno do ha joni kanko wana jofade be yi wajibu in waddi alayhi e kellifado an yuhafiza ala hudillahi hal min halde ko yota bangi kiryal ali so ganden en cutneren kadin ko kalan den ko yota bangi baddagol an yajibu firtu ko wadda kon kadin e maana mudum e mandambel waddadi enan bahin fam dum don kon kanyum won wawner neddo in wawna won in forsa in wawna e rendi kiral wawna rin way ummade neddo wawnuma hunde bi waya wala force ma so sa wada ni wor ko hepti bayen goddum kon alla kadin jomal subhanahu wa ta'ala in way won wawna lo won wawna sharia sharia ni wawna neddo hunde in wawi wiide kan yidnude neddo hunde ni ma dum do ko hunde majjer wat sa wadi nda jahen baraji sa wada ni kadin ala bas kon wawna sharia kanyu won sutuy joom wadi indan baraj sutuy joom wadan in waydan won indan hen lapti yo wayajibu wadi in waddi e kilifat in wadde makko an yuhafiz ala hududillahi rendi kir alla de ko hundu waddi ndi wayaqifa wadad inda amrihi sanga yamro joomik wanahihi e kada joom do alla yamri biyo dar o daro don do alla wiimbu yamri biyo wad o wad ko alla hadim kadin o was wadde dum do won daraji e kiri al yo wadi alla jomal subhanahu wa ta'ala wi wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsuhu kala jowtudu kiri alla di on toni hore mudum wala ko ben fa ulaika hum zalimun ko ben gontobe ko he mudum en be dum firti darade de do alla yamruma do ya dar dum do jia koy rentade yand wonde tonyo ye na tonyo na tun jom on kiri e yoti hankadi kadi dum wadi jarna wi wayajibu in wadde mako an yuhafiza ala hududillah ndaren ko kiri alla cerno wi waya tuba kadin in waddi e kilifa in waddi e kilifa in wadde mako an yatuba do ruttuto ila allah fedal wondo tub fadal e subhanahu wa senade wora dum senade e pular kany woni e ummi koy senade e senandi kany woni ism kany woni inde senade kany woni masdar wala e kany woni masdar senade e senade non kany woni labal on labti hey won allah jumma subhanahu wa tuba ilayhi urutta fadal subhanahu wa senan on mo labal wodan labal kutidinga qabla an yaskhata alayhi idina allah tikanta ha qabla an yaskhata alayhi idina allah tikanta hey ko fanda do non firti wonde neddo en wadde mako tubdi ko oro tubo buy wal wana kany tam won waddi en wadde mako kadi o reno nebnudi o reno nebdul oro tubo buy idina allah tikanta tiker allah non wana tiker ne tan tiker ko sif yimbe wadde tiker allah kanyum woni latti allah won allah lefti dem lefti allah kadi jogo baddi ji kewdi en won lefti di ganno da ma lefti jangu jeygol wala do adun e won get nan ton kon kadi ni bay wonde lefti di ganno da ko maanawi lefti maanawi en way wonde allah ganan da horma jomu subhanahu wa ta'ala yorno bernde jomu jomu wada rewade bakatuji ha bernde mudum de yor hey djulu na far bernde mudum ko heccit den jita mo erba wadde dum wadi latti allah kadi ni bay wonde allah woddin joomum e lawol pewal allah kany won pewdo wadde joomum o wurtu joomum e wadde bonande joomum sikko koy pewal woni taw ngananda hormak allah wurtu dum e wadde dirim bonande sababul bonandeji do pakkutuji kewdu do wadde dendude makudi dum wadi latti allah ni bay wonde won tikker allah ne ina mbawi fenji e mbaddi kewdu wona tan latti ni ngananda hormak kany won jeyko e yo charno yo shurutu tawbati sharbede tuba buy an nadamu ko nimsid ala ma fata e ko fati wa niyyatu e anniyad alla yauda durututa ila zambi fede bakkar fi ma baqiya don do heddi min umri ngurnam wa an yatruka ndo acca al ma'siyata gofu fi sa'atiha e on saha
إن كان متلبسا بها سوسوي كهين وون يسوي كهين وون جون وهين وون جربي وشروط التوبة شرط أي توب بوي كأن ندم كنمس دل ما فات يلبي شرط توب بوي كإن جوجي شرط جتتي أنا توب بوي إن جوجي شرط جتتي شرط قدر نو كان يون جو أن ندم على ما فات كان يون نمس دي إكبنكو إيه نمس دي إكبنكو wan stoyi ko bakuru do warano alay sago osuno won fenya makusum wande omnimsit ko wadno ko dum ko go didi ko won niyyatu an niyat alla ya uda do rutta ila zambim fi ma baqiya min umrihi won o anniyo wa rutta de fayde bakkat don de heddi ko e ngurnam ko e ko heddira ko e ngurnam ko wana tan do lebbi tati o tuude lebbi tati tagal dum rutto hen wala tuude bakkat e bonan o oyante bakar gol ala alay sagu ila zambin watch kal bakar fi ma baqiya min umri ko heddi ko ngurna mak alay sagu o gonde e wodo anni ayo tatbijo ko an yatruka do accat al ma'siyata gufun fi sa'ati ha yawan sa in kana mutalabbisan biha so to ko yenu mo won jun won to won ke yardi gil jun ma won sangara yar wallo to ko golle dirtena ko wayni riba to kurma won fof gil jun o yalte dum tan o boro e de do bonandi kiljol o was nebnud wida ham gayno dum do tagal dum fu tuube e yo dum firti ta sarbe de tuube bi di kide tati nimsid ko aniyar wasuru tati e accid gogo gol e on saha bu jom wadanno o hunde en wadu wabbe kadin beydube hen goddum woni sarde goddo on sarde nay bi kanyum woni rutu toñange faade jom mum ben to tawi ko ko joom welsindino ko yodo bangi njul wala korko goddum joom eto juldi to joom jultan wala goddum joom eto juldi hey ndu wayu kaldi masalan kal juldi ndi wad o joom eto juldu won julde ha hew belma waw ha hakil makko hibilo wondi ruti tonange faade Allah de kany won Allah yamurno bi julko o wona etade wido on yob hey ha nono hattinir fof e yo wallist wondu ko nimsiti won ofan ruttude ran tonange to tewi non tonange rutti ko faade yimbe ma woni ko neddo bo halno bonandi wala goddum dum do yu imsin o imsinano joomudum wala o sakkano joomum wala ko dum way wonde fof joom so wawi haldudu joomum ande bande mi win nanga wala goddum be nyaago ma yafuy dum do so wawni wad alhamdulillah hamdu so wawa kadin alay sabu so wawani wad o duno joom e an zahr qalb kay bernde o duno joomudum wala o halta joomu modde e nukkuj god wonde o yobi de don nyamande to tuwi non ku nyamande ni ganduda ko mawni tonyangi ni ganduda ko yote bangi maddiyan woni mawni ko materiel khalis jambur mo jettuno wala ko wonko ko diftino e joomu wala goddum so tuwi om jogi hunde om wawi kadin ruttude hunde de taw rañan problem o soka ko wada goddum mba walillahi alhamd so tawi o nedon hundi onati dum jogade on wawi sodde ko wayno non tutti jom falillahi alhamd so wawa kadin on so tawi dum do fof en teddi on wawi sakkanade on o sakko hundi wala so ronki jom sanki wala ko nande dum don o natti andu jom won on wawi sakkanade jom o andi yo on sadak mo wala to wondi yo baraji de pato e jom dum do fof ko mbaddi tan hollirnde wonde joom in gond e tuubu yimbo tuubu yo yo dum wadi ciarno wi wad de kon ciarno janti tan ko sarde tati yo kanyum woni anniyat wasruta anni woni nimsid anniyat wasruta de bakkar e accid gopongol e on saha bu joomu woni ho hen yo ciarno wi kadin wala yahillu lahu daganaki kilfa an yuakhira lo nebnat التوبه توبوي ان كان نان وند نيم توبوي وانا منام كوندي هرمودي اون كاني وون دغاي كون هرمودي ان يؤخر التوبه ولا يقول ودوي حتى يهديني الله على فهم وني من تون ساوي جوم من روت باي الله جوم ما دون دو كو هدير والو غدوم انا يو وند مولتا دي اي وين هون ديدو غيت تشرني فاينا وون وند ويد دي وند مي فيوتا سو وانا الله فهم فإنه هون دي دون باد هون في فإنه دون دو من علامة الشقائي جياكو مال ملكيس نتبيو من فيوتا سوانا الله فيوندم
yo hata hadiyana la me ko hoddir bako tuddi madam ni fuk Allah hoddir oro biyo ni je dum do jia ko mal malkis ko malkisa de he widni wal khizlani sanjed wa tamsil basurati emel sitadi kitberde yo mo chernwi waddi daga ke kilfan nebn tubuy alay sabu o yaaw tubd urto fati Allah jumra subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.